weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daharula haramayni sari fayni ceerno ahmadou dia to almadi ko on waktu yoni hato duɗala ceerno aliou diawo to kerma sara kame duɗala ceerno mouhammadoul amin ly to dungo wural faye ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men hande o woni nottandu ɗimmo Farba Ngom mo inde mum joofa e 1.25 milliard ko préje France CFA ne tawe e juuɗe ɓen ñawoɓe ngam hettede mo e oɗon fannu to leydi Mauritanie caggal ciggama woni ciyam gaza ittaɗo e heende woyno totonde heende hakkude Sénégal e Mauritanie jaagoɗom leydi Mauritanie to banggue taaridi holliti mawɗi ɗen losko yañgo no feewi hanki o ndiwowa addi kaɓirɗe kewɗe ngam fewnude wonande ɗam ɗon ciggam ciiɗam e woyndu nottotondu heende rendandu hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie to leydi Mali ko convoi ministériel hakkude Haye Bamako yana subaka hande o waɗi noon gañiɓe hen otoji ɗiɗi dañi bonde hen taw koye pittol ɓe jaɓɓima e gartoy nder kabruji men ɗemgal pulara to leydi Guinée Conakry ñawore Ibrahima Kassori Fofana gonnoɗo hoore jagode laamu Alpha Condé yami subaka hande o duuɓi 5 e kaso 15 milliard ko préje franc Guinée woni ko tuuma omo wujji fama amande wonande milliard uji ɗiɗi koppreje franc Guinée e joolam jaberi jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbocco musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitimen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa aadi bil aadi sarade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓeena worɓe ma rewɓe wonduɓe rewɓe worɓe wonduɓe debbo seyɗane ma rewɓe wonduɓe gorko seyɗane kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen sattoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno Djiby Sy e dendagal haaji mbawɗa jogade e ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoya so tawi ko CFA on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ene andi dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha joni o arti omo tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal netteka sara jeere netteka ceerno Djiby Sy ene yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne ceerno Djiby Sy so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla cooda kartal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno Djiby Sy listikara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weev ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi aɗon ki hebde ceerno Djiby Sy aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗe to Ségou ene tawe nder leydi Mali keptinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala mande Massa Keita ko joom gandal kawningal mbuɗo o yamnota koma so wannima o yima yaruni yiloroni hen ma yiitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande Massa Keita joom gandal kawningal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeeɗiɗi jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawnide salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala
gorko mo melga wuro jinneji ko jaadino ɓala wala dara wala kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno amati jane diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam siti rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni joni ceerta hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno amati jane diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje gorago ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa no foti no foto façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe murtade Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala taweɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeeɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande kumpital mene ɗemgal pular Farba Ngom mo inde mum Farba Ngom maire wuro Agnam mo ganduɗa inde muɗum ene joofa ko fati banggue 1.25 milliard ko préje franc CFA hande o nottoyima dawal ɗimmala ɗum ko caggal ñande 13 nduɗo henna lewru nde huccodirno e ngal cetal rewindiɓe wonande ɓen ɓe inde mumen joofa ko fati ɗe gueɗe hande o noon kanko Farba Ngom o wawi nottoyade toon omo yaadi e avocat ji makko kono kadi hewɓe e yaadi makko ene ɗoftimo waɗi noon pelɓodiral seeɗa hakkude police kamɓe ɓen yaadiɓe Farba Ngom ma en garto e oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri en labde ɗo e kumpital men pangal janggo so jomiraɗo haaji keddoɗena joni koye leydi ndi Sénégal garaten koko fate banggue jeygu drog ɗum ko caggal wonande douane toon to Kaolaka caggal tettude wonande douane drog wonande ɓen dognoɓe on trafic oɗo douane Habibou Samb woni inde makkoy kala sa mo ƴettita on drog omo hutoro auto service wonande douane gam yaade kankoyde yeeyoyde e tottoyde woɗɗo yo jeeyenmo ɗum ko caggal nde hewɓe teski ɗum kolliti ɗum noon police dik kañumne tuufimo wonande sifa ene sohli ɗum ha nanguimo tene kadi o ari komo jogui hen wonande drog kewɗo no fewi omo wone auto mo douane o saaha wiyama teeɓa beele wonande service douane wawa tigui ɓeydede ndenka e kisal taw koye oɗon fanno wonande port autonome de Dakar tenti noon wonande transiteur en taweteɓe toon hanki heɓe maɓe kuccodiri e jayɗeli wi Ibrahima Dienne gam hollirdeɓe caɗele ɗeɓe teski toon ko fate banggue gueɗe ɗeɓe gaddata guila e conteneur uji
hay ceergol tene kadi kala ko ari toon koko jogori seeroyde e ɓesguji leydi ndi kala ɓe kolliti noon maɓe jokku haalande maɓɓe ha gueɗe maɓɓe kala ɓuura a teskede wonande catal jaydiyankoɓe jayndeli leydi Sénégal ne jokki wullitade nguɗo henna laamu gila ngu ari ha tenti noon jagorɗo wonande télécommunication Aliou Sall o saaha adduɗo kesam kesamago ɗum ko caggal nde yaltini listi wonande jayɗeli keptinaɗi e rima jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu o saaha nde ƴettata pellitaɗa uddoyde yogay jayɗeli ɗin ɗi galda e yamirore kala wonande ngal dental jaydiyankoɓe kolliti ɗe gueɗe gona gueɗe joɗɗe tene kadi ko gueɗe jeyɗe sababu ha neɗɗo yaɓɓe fodde haqqe muɗuma e nder leydi ndi Sénégal teskede cumuji e kala saaha ko cum musto kay baɗɗo taw kadi ganduɗa ko toon to région de Kédougou nokkuma mbiyata Tobron Koto walla ni mbiye wuuro wiyetengo wuuro wiyetengo Bantako noon tawete koye région de Kédougou hanki o ñalawma sanga 10h walla ni 11h ko nden nguɗo hen cumu bongu waɗi e nder ngoɗo hen wuuro kene tolno e temedde tati tiba woni ko sumi nguura mabɓe comci mabɓe yogay daabeje kala ala ko heddi haydara ɓe erima noon laamu leydi ndi ballal kono haɗo hen ɓe kolliti ɓe gandani ko jeeyi sababu nguɗo hen cumu hanki jamma sanga 19h ko cumu goɗɗo waɗi no waɗi koto marché Parc Lambaya ene tawi to Pikine onne cum kadi par ce que mbiyen tan nden jeere Pikine noon ko leɗɗe bois rouge fewnoɓe leecce almowaruji ko fate banggue coiffeur uji ɗum kala ɓe pewnata ko ɗum woni hanki ko sumi teskede kala hitande ndeɗo jeere ene heewi sumde no feewi cum musgo no feewi ko fate banggue gueɗe kaɓirɗe kewɗe jeehi hen hewɓe kolliti cumo iwi koye atelier menuiserie goto koye wonde kala loskoji ene jokki hen jeheten ko nokku biyeteɗo Belel kadi noon ne tawi e nder commune mo Barkeji département mo Linguére to ne kadi ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko caggal wonande on jiilonoɗo mbabba muɗum ko kañum yiiti suka debbo mo duuɓi nogas e ɗiɗi nottottoɗo Rahmatullahi Sow mo duuɓi nogas e ɗiɗi ɗum ko hanki sanga 15h ɓandu makko yiita omo welta e lekki ɗum ko caggal nde autorité ji diwan o kalna ngari mbawi kay tellinde ɓandu ndu nawa toon to morgue mo Linguére beele kadi loskoji mbawa waɗi hen ko reñma ko noon kolliti jiiranimo kala ko fate rafi walla ni mette walla stress oɗo saa noon loskoji ene jokki hen beele ande ko jeeyi sababu wonande wartatemo kanko on mbiyetenoɗo Rahmatullahi Sow ɗum waɗi ko ñalawma hanki o Sénégal keddotoɗen assemblée nationale mo leydi Sénégal wonande ɓen sarɗiyankoɓe ɓe Pastef calima e ɓoore wonande ceerno Alassane Sall dawriyanke sarɗiyanke joƴƴinoɗo dossier mum ko fate banggue artirde wonande loi amnesty jarodiral e jafodiral ngal hoorejo leydi Sénégal woni gonnoɗo henno Macky Sall wanno ɗum fandare makko yo firte ha laaɓa ɓen wadɓe jayiyaji warɓe e leptuɓe kala mbawa kay nawtede cuuɗi ñawol nawte e nder ɗin kasoji ɗum noon eɗen gandi koye wargoji bannoɗi 2021 2024 ko adi président Macky Sall ne iwaɗo hen sifande nawade toon to sursarɗoyeji ndu leydi Sénégal wonande ko fate wargoji e fitinaji e nangganoɓe coka kala foof yo yafodire yarlodire jomin ɗacce gueɗe ɗe kala gonira noon kanko ceerno Alassane Sall noon o holliti o yaadani hen wo nawti nden ɗaɓɓade toon to sursarɗoyeji ndu leydi Sénégal beele nden ɗaɓɓade firte ɓe laamiɓe hande ɓe yogay maɓɓe ne gonno e kasoji mbawa kadi ruttitade toon beele ɗen gueɗe kala mbawa ñawede wonande yaadiɓe Pastef mbi ko loppeta ngala hen to bureau sarɗiyankoɓe wonande Ismaïla Diallo ɓe ndiwti nden ɗaɓɓade Amadou Ba sarɗiyanke mo Benno taw wona Amadou Ba sarɗiyanke mo Pastef taw wona Amadou Ba gonnoɗo hoore jagorɗo ko goɗɗo kay on caggal nde addi ɗaɓɓade mum nden ɗaɓɓade yamirama yo woote waɗa tigui validé kono ɗaɓɓade ceerno Alassane Sall wonande kay nden ɗaɓɓade ɓe jadani hen nde riwtama e nder oɗon nokku haalaɓi batu jagorɗe hanki wonande Ousmane Sonko hoore jaggaɗo leydi Sénégal arti e yaññade ko fate banggue wonande toɓɓe nandiraɗe nogas e ɗiɗi toɓɓere ko fate banggue jaam Casamance ɗum ko caggal ñalɗi jewtuɗi hen
walande jonde jodi noon toon to Bisawo Guinée en beele kadi wawde addude jaam hakkunde laamu leydi Sénégal kame hoɓel mo Casamance ko aji kala ɓe doga molto en ɗacciɓe remanteri men ɗacci leyɗele men ɗacci guri men kala nde gartata e guri mumen keɓa leyɗele mumen keɓa ɗon jooɗo en jeeya en toɓɓe kono kadi e wallidde jomumen gurdam moƴƴam kame nden kay kisala ha mbawa jooɗade ɗon batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Faye wo arti yoga e toɓɓe kewɗe kono wo arti e duwanade julɓe ɓe kala walandu lewru teddudu fayade ɗo tan e balɗe ɗiɗi walande lewru korka kono kadi wo holliti weltare makko fade banggue mise inniraɗo ɗuma nelaɗo men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam hande o mo udditoyi kono kadi o holliti weltare makko fate monseigneur André Gueye taw kadi ganduɗa kawni archevêque de Dakar kesso toɗɗaɗo o duwanima ɗum ko fati kadi yurnitade prix ji oɗo saaha guila ɓeydade sukara nebam maaroy ɗin gueɗe kala o holliti kadi ko fati banggue wallidde walande collectivité territorial e haɓade guyka daabeje kala wo arti e ɗiɗo fannuji kala ene jeeya e toɓɓe ɗe ɓuuri artude ko fati e banggue batu jagorɗe hanki o ɗoɗo kalaten ko jonde hakkude hoore jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ene wondi kadi walande cate taw ko daraniɓe gollotoɓe genni ndi gam teskede genni ndi ala kala ko yeehi hen so wona banggue faggudu leydi ndi guila to banggue golle itteteɓe golleji men e miijade ustude jobɗele e wonande kadi ɓeydade cogguji kono kadi hewɓe kadi jooɗade dumunnaji keɓata jobɗele mumen kala mum de ko hande woni kuccodiral tenggurengo toon to Grand Théâtre de Dakar hakkude Ousmane Sonko kame ɓen pelle syndicat ji leydi ndi a leydi Sénégal Abbas Fall eɗen gandi kam woni jagorɗo golle o holliti jonde nde o jooɗodi e ɓen sukaɓe fiiɓe koyɗe gila Vélingara ha to Dakar ɓe mbawi jooɗorade gam yewtidde mabɓe caɗele ɗanle ɗe ndewani lawola wartini e yaññade sifa golle leydi ndi kamɓe ɓen gollotoɓe taw golloto koye état o eko fati banggue privé e jobɗele koppareje ɗeɓe jogui kala gam yobde ɓen kala o holliti maɓe ɓeydu darde mawde no fewi taw kadi nden darde ma waw fabade sukaɓe hewɓe taw ko yahannoɓe yaltoyde leydi ndi taw koye ɗanle ɗe ndewani lawola Alhassane Diouf gorko ɓurɗo wawde ƴettade e nder leydi Sénégal tawetenoɗo to Amérique nangganoɗo artira wonno koye laamu Macky Sall ɗum ko caggal nde dari heedani yaadiɓe Pastef kala o saaha noon kañumne ruttini kadi kural mum faade ɓe laamiɓe hande ɓe ɗum ko yontere yawtunde taw koye siita YouTube ko toon o yaltini konnguli ñiŋoje e jenni bondi no fewi faade hoore jagade leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu o nanga subaka hanki lawo mo tawi juuɗe police mo leydi Sénégal ɗum woni ko wirateɓa ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie o holliti o saaha o ƴetti eɓɓore taw kadi kala hôpital kala dispensaire kala centre de santé ma waɗa ɗum araray gendi leydi ndi alay saago weɗo taw koye weeyoji cuuɗi safara leydi ndi kala taw kadi watte oɗo mantini beele wona symbole araray gendi leydi ndi ko fate banggue yoga e cuuɗi safara leydi ndi le chef de conseil supérieur de état libyen Mohamed Tagui waɗi jillu muɗum taw koye nder leydi Mauritanie jillungo noon ko balɗe ɗiɗi hanke hande jaɓɓimo ko hoorejo sur sarɗeji ndu leydi Mauritanie addimo toon noon ko yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Libye walande kay leydi Libye ne hatojini hande e ballodiral leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddotoɗen jokkodiral hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame koweta ɗum ko caggal nde kowet mawninta walande manditare leydi mum duuɓi 64 ambassadeur mo leydi kowet tawete to Nouakchott yuɓɓini hirande hi tawtorede yogay jagorɗe leydi Mauritanie o holliti fandare mabɓe ko ɓeydude jokkodiral ngal gongal hakkude leydi Mauritanie kame kowet taw kala mum faati ndi koye ɓamtare walande ɓamtugol leyɗele ɗiɗɗe e ɓeydade jokkude jangde e pinal hakkude ɓesguji leyɗele ɗiɗi kala to Nouadhibou marché nde ɓe mbiyata jeere a woyni taw ko marché de bois
ko nden sumi hanki ha wonti ndondi anda ko non timo holto iwri ena way wonde kala leɗɗe kewɗe e marchandise e gueɗe kewɗe kala mbawi sumde hena yogay landaji lundo hanki o ɓe mbaɗi batu mabɓe to joɗorde landata wassule garde gola Hammadi Wulde Sidi Mokhtar ɓe mbawi joɗorade noon gam yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi on gardiɗo landata wassule o holliti o saaha ɓe mbaɗi jonɗe kewɗe no fewi gam heɓanade ko faade banggue kaldigal hakkude mabɓe laamu leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa laamu leydi Mauritanie holliti jonde dialogue nde ɓe jogori wadde nde hay parti goto haɗitake tawtorede oɗon fanno ɗum ko caggal ñande 19 lewru février eɗen gandi ciggam kewɗam heɓama yiyede taw ko gaz ngarɗuɗo toon to woyndu nottotendu heende hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal e kulhuli jagoɗo taridi ko fate banggue mbara kon kullona walla mbiyena liɗɗi guuroji e nder maaje kala o holliti maw uddide en enquête jaƴƴo no fewi taw kadi koye société BIP woni société britannique ɗo ganduɗa hanki ko ndi wowa mawka juri to bowal laɗɗi woƴe ngal tunsine addi kaɓorde bawde sukkude o machine taw kadi ganduɗa ko baɗɗo ciyam taw kadi ko o gaz ngarɗuɗo mo ganduɗa hande o Mauritanie Sénégal ne piiɓi kay ƴeŋñinde gam yeeyoyde leyɗele goɗɗe kala Mauritanie Espagne police mo Espagne e ballodiral Mauritanie nogas e goo lewru février ɓe kolliti won gorko taw kadi ganduɗa ko ɗanninɗo hewɓe laylayti rendo yoɓima pittali 160 taw koye leskoji waɗano eɓe natɓe nder leydi Espagne 160 neɗɗo woni ko wari taw koye sifa ɗanninde jomumen e ɗanle suuɗayru kanko wiyete ko Mohamed SS woni inde makko mo duuɓi 51 taw ko Mauritanie najo o ɗannini kene tolno e 73 laana taw kadi ganduɗa o ɗannini kene fota wonde ujunnaje 3,500 e ujunnaje 3 mbiyen tan ujunnaje 3 e 1,594 neɗɗo e nder ɓeena hen 1,593 mbasi pittali mumena woni ɓe o ɗannini faade toon to Espagne kankono mo tawe e juuɗe dadiɓe police o sa woni koye teɗodirede hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi ɗum ko caggal loskoji luggi baɗaɗi ɓeydigol nden kay kisala la coordinateur ko fate banggue service de renseignement mo Espagne waɗi jillu muɗum taw kadi koye leydi Mauritanie ɓeydude renseignement e nden kay kisal jokkodiral haɓade ɗanle e ɓeydude nden kay kisal keeri leyɗele mabɓe kala to leydi Maroc hitande hikka nde julde taske ala e nder leydi Maroc kala wi noon Kouroua Mohamed Sis hanki taw koye ɗemgal jagoɗo diine hono no wuurno hitande 1996 woni 1996 e roi Hassan Sis hollitino nden hitande julde taske ala e leydi ndi hay goto woto war dammuwol jeeyi sababu noon ko teskede yooro mango e nder leydi Maroc ustade gedduji e kulaji mabɓe to banggue orori o sahani ustine huula so tawi kay nde julde ari kala mum layyima ene gasama caɗele kewɗe teskeɗo ɗo teska wonande tew ene seeri e nder leydi ndi wi jagoɗo ndema guila hitande 1980 ngoɗo yooro wayri yiitede e nder leydi Maroc kono hitande hikkande teskama ko yooro mango no fewi wonani leydi ndi leydi Maroc ɗon ɗo kilo tew jarata taw kadi ko 12 walla 12 euro ɓe kolliti ɗum ko hunde serde so tawi peeje cakkanaka ne gasa ma waɗoy caɗele mawɗe no fewi uddi kumpital men faɗen koto leydi Mali ambassadeur leydi Chine mo leydi Mali leydi Chine joɗi to Bamako yeddi ha memi leydi yogay kabaruji jaltuɗi e nder réseaux sociaux ngam wiyede ambassade mo leydi Chine salanima visa ɓiɓɓe malinaɓe yahoɓe toon to Chine taw kadi koye passeport AES wo holliti ɗum wodani guila hitande 1960 jokkodiral hakkude leydi Mali kame leydi Chine jokkodiri hakkude maɓe ala caɗele leydi Mali kala kayit mo wawi jogade caggal kay ko laamu leydi Mali heptini ɗuma kamɓe leydi Chine ɓe mbatan ko jabde wadde hen visa so tawi kay ɓesguji malinaɓe eɗen jiiɗi wadde ɗanle mumen faade taw ko toon to leydi Chine wo holliti ɗum wodani aɓe keeɓi hande ɓeydude jokkodiral golle hakkude leydi Chine hakkude leydi Chine kame leydi Mali
kame leydi Mali keddana joni koto leydi Mali catal jahwala koyɗe jama darnono ngala taw kadi koye gardogola taw kadi koye gardogola gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi Mali taw kadi koye gonnoɗo hoore jagal leydi Mali woni Ousmane Youssoufi Mayiga ngal catal gayni golle mum gueɗe ñande nogas e joyi nduɗo hen lewru ɓe dañi jododade e ardiɓe cour suprême gam hollirdeɓe ɗiɗɗereji capantati tati page hen sappo titre ko wala ɗum ko noon landaji lundo ñiŋino no feewi wonande kay ngal ɗo hen kaldigal ko ummini koyɗe jaam beele jaam dañe e nder leydi Mali ɗum eɗen gandi landaji lundo kañumen koko ɗurino oɗon sifa nden deftere men nat juuɗe horejo leydi ndi gam ƴeewe ko tonga hen e ɗin bangeji kala to bo walla ɗi diwoje ngal Modibo Keita Seno jippima toon ndiwowa hanki o to Bamako jippi toon hanki ko ndiwowa sanga 9h12 ene artiri won e ɓiɓɓe malinaɓe taw ko riwaɓe toon to États-Unis d'Amérique jaɓɓiɓe toon to bo walla ɗi diwoje ngal Modibo Keita Seno Bamako ko chef de cabinet jagoɗo malinaɓe finoɓe caggal leydi Mali subaka hande o ko jangu e nder convoi ministériel taw kadi koye lawola Bamako kaya nogasi jiɗiɗi hanki taw koye lawola kati faade sori bugu ko ɗo oto mabɓe yaɓɓi pittol taw koye nder convoi o on oto noon waɗi otoji ɗiɗi boni hen waɗi noon hewɓe gañiɓe hen ne joofa peɗeli noon ko ɓen armeji joguitiɓe mbawi kay wadde ngol pittol taw koye jeeyaɓe l'organisation état islamique e wiide jayde Mali actu nde leydi Mali to Guinée Bissau paɗen Guinée Bissau landaji lundo ɓe erima hande o moɓodiral siftinde moon ko hande manda Oumar Sissoko e Mbala gasi ha laaɓi nogas e jeeɗiɗi lewru février 2025 o waɗimo duuɓi 5 ko ardi laamu ngu siftinde moon wo hollitino wonde wo ƴamata dawal ɗimmala ko wona ɗum ko noon landaji lundo kolliti mandama ko gasi ha laaɓi yoya ɓe kollitima ɓe jippoye boli jagoɗo gueɗe nder leydi holliti kala ñaññuɗo ha jippe bolol ma liif rew e dow keeci muɗum ko wona ɗum ko noon kanko on Oumar Sissoko e Mbal eɗen gandi cour suprême ɓeydininomo ha nogas ha sappo e goho e ɓuuro taw kadi koye lewru sappo e goho e ɓuuro e nder ndeɗo hitande woni ɗo ha lewru novembre ko nden wonande leydi ndi fiɓiyade sumgoji hooreɓe leydi kame sarɗi yankoji kala on Oumar Sissoko e Mbal taweteɗo to Moscou lamorgo leydi Russie hakkude makko e Vladimir Poutine wonagol woni 9 mai 2024 ɓe jokkodirino ko wona ɗum ko noon taw kadi wo tawtoranoma 2023 toon to Russie octobre 2022 kala mum o tawnoma toon to leydi Russie lamorgo leydi Russie to leydi Guinée Conakry to Guinée Conakry tribunal ngal Conakry ñaawi Ibrahima Kassori Fofana kam wonno hoore jagɗo e laamu Alpha Condé pollanoɗo gila 5 septembre 2021 caggal mum noon avril 2022 gilden ko nangganoɗo koye kaso tan woni kono kadi ɓuuri hewde ko dafaɗo hakkude clinique e kaso ñawore mum yani hande duuɓi 5 e kaso omo yoɓa milliard uji ɗiɗi koppreje franc guinéen ɗon ɗo tumamo dirtini 15 milliard e koppreje franc guinéen kanko Ibrahima Kassori Fofana mo ganduɗa wona karɗo cellal no fewi ñalɗi juɓino to Rabat lamorgo leydi Maroc taw kadi ko ñalɗi haɓade accident ji Ousmane Gawlo Diallo ko jagoɗo yangara mo leydi Guinée woni kadi porte parole mo leydi Guinée o holliti leydi Guinée leydi makko malgré wonande autorité ji darade haɓade accident ji hitande 2024 tan kede tolle ujunnaje jeetato neɗɗo mbasi pittali men taw jeeyi sababu ko ɗiɗo hen accident ji baɗoji e nder boli ɗi o holliti wonande accident ji ɗi koɗi kewɗi no fewi ɗum noon ko jalɗi joɗino toon ñande 17 nduɗo hen lewru taw ko toon to Maroc taw koye ñalɗi haɓade ustugol accident ji e nder leydi ndi kala jeeten ko toon to Tunisie jeetato ñawama kaddi gurdam e kaso ɓe joofa peɗeli koye mayde lundiyanke ɓeɗe
Mohamed Brahim on Mohamed Brahim mo ganduɗa baraɗo guila 2013 ñahore mabɓe yani mabɓe lelo kaddi gurdam e kaso to Côte d'Ivoire toni kadi yiita toon wonande ko jeegom contenaire taw kadi ganduɗa ko contenaire uji ɗi kakkawo taw kadi gandane ɗannine e mbadi ndi rewani lawol taw koye mbadi ndi rewani lawol ɗum woni ko yiiti ɗum a duwagne oɗo saaha noon duwagne fawi en junggo mum ɗiɗo nanggama beddama e nder kaso ngam ko fati e banggue hutorade trafic taw ko kakao ɗum ko caggal teskede ni o saaha kala kakao mo leydi Côte d'Ivoire ene heewi caɗele no feewi taw kadi koko fati e banggue sifa ɓen remoɓe ɓe caɗele ɗe ɓe jaltinen e kala saaha to Niger ken tolno e 16 mo nenɗo jamburu wasi fitta ɗum koye janguji ɗiɗi pelle bandiji ɓe keptinaka mbaɗi ɗin janguji hakkude nogas e ɗiɗi e nogas e joyi ndu lewru taw koye région de Dosso ene tawe woɗɗani Nigéria kame bene nokku ɓe mbiyata makka ni taw kadi ganduɗa waɗi hewɓe gañiɓe e heena to leydi Gabon présidentiel taw kadi ko sumgoji hoorejo leydi yaagu tijja ko 12 avril taw kadi koye ndeɗo henna hitande 6 lewru mars dartono ɗo henna ndu woni joƴƴingol dépôt ɗin candidature uji kala ɓiɗɗo leydi ndi joguiɗo nationalité ko ɓuuri duuɓi 3 taw kadi jarowo duuɓi 35 ha duuɓi jeeɗiɗi ene jogui hattan wawde ƴamde leffol laamu ne wawi windude ne wawi lirde ne wawi haalde français taw kadi aɗa jogui 33 millions aɗa wawde déposé candidature uji maɗa taw kadi ganduɗa wonande on ruma jarruɓe jogoɗo fuɗɗade nogas e jeenayyi taw kadi ko lewru mars fandu so jomiraɗo haaji RDC Congo subaka hande o meeting mawɗo juɓɓinoɗo toon to Bukavu dañi pettande ɗiɗi pettuɗe toon waɗi noon yimɓe hewɓe wasni en pittali men taw koye nder conférence politique ma en gartoya e oɗon sifa rebel M23 ne jokki ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi ngoma ɓe keeɓi Bukavu oɗo saaɓe jokki banggue rewo leydi ndi noko mbiyata Tanganyika ko toon o saaha ɓe jaɓani kamɓe e keeweli ngam jofede peɗeli oɗo saaha wonande Rwanda ene jogui ujunnaje 4 ko ninke e nder leydi RD Congo ngam wallide rebel mo M23 keddoɗen ko toon to RDC Congo procureur de la CPI cour pénal international ene tawi to Kinshasa o dañi joɗade hoorejo leydi Congo kono kadi pelle kewɗe ngam settade wargoji baɗɗi e nder leydi ndi ha toon to ngoma e ko nandi hen kala beele ɗe gueɗe kala mbawa tonguede jomen mbawa rewnede lawol subaka hande o to Somalie Hassan Cheikh Mohamed ko hoorejo leydi ndi yalti yaade to Bowal laaɗe diwoje ngal Mogadiscio ngam jaɓɓoyade Abiy Ahmed ko hoore jaagoɗo leydi Éthiopie ɗum ko caggal koyɗe jaam hakkude leydi Égypte kame leydi Turki o ñalawma hande o Abiy Ahmed hoorejo leydi Éthiopie ma dawani toon ngam kaldigal kono piyande ɓuttinanama toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Mogadiscio ko adine yetto toon avion wonande Abiy Ahmed tambiɓe nden ka kisal kolliti jeeynoɓe sababu nden fiyande pittali mabɓe guittama kisa Hamas hanki jammoɓe tottiri ken tolno e ɓalli 4 taw ko ɓen biftonoɓe fiyande wonnode 7 octobre 2023 ko ene tolno e 600 falastinaɓe dumbanoɓe to Israila mbawi accitede sommet kaldigal hakkude Union européenne kame Zelensky woni hoorejo leydi Ukraine nden jonde latoto ko 6 lewru mars waɗata ko toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique jolam jaɓiri jaɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocc mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓuuri tengtude e jolama jaɓere e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi hono France toon dey gardiɗo jankoɗe mabɓe ɗo François hono Bayrou o tengtini ñande alarbaare nogas e jeegom lewru colte ujunnaje 2 e nogas e 5 wasdeɓe kay jogade kay taw kadi ko weltare ono mawde e wawde kadi naatde kay e caɗele gonɗe hakkude mabɓe e leydi hono Algérie no wiiri kay alay saago ɓe juurito
nanodire bonnoɗe hakkunde kaydi leyɗele ɗiɗɗe alsok ɓe juuɗo ɗum cifodire bonnoɗe hakkunde mabɓe ɗe guila ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati alay saago ɗum yurdoto hakkunde leydi Algérie leydi taw ko France ɓe juudoto ɗum no feewi ko addi kay aɓe ɓama peeje goɗɗe leyɗele dendude Amérique gardiɗo hono leydi Donald Trump kanko de o wi ñande alarbaare nogas jeegom lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi kanko dey maw arte kay eko fati kadi e yamirore e ittude taw kadi ko e o guirɗe mabɓe taw ko pétrole toon to Venezuela no ko cifodire bonnoɗe hakkude makko e entreprise mo leydi dendude Amérique ɗum noon e ɓen kadi tumɓema to Caracas wonde kay ɓe ɗoftaki nanodiral taw kay ko nawtude ɓen migraji kay mabɓe ɗum noon kay so ɓe nantaki kadi maw kadi mumtu kadi nanodire gonnoɗe hakkude mabɓe e on mennoɗo ardata hono leydi John Biden ɗum noon dey ko cifodiral ngal wadno e nokku la hono Maduro ɗum noon o wi wonde no wiiri kadi e nder réseaux sociaux ji makko réseau social ɗum mo war kadi o yurduto taw ko cifodiral bannongal tongal ko fate kon pétrole ngal taw ko bannongal e lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni lewru novembre ɓennuɗo ɗo ndu sili laamu ngu ƴetti hono peeje tawde ko keñorade ngam kay wiide wonde alay saago kono laamorgo ngo waɗe kadi kuɓɓam woni courant nde tawno oɗo saaha ami jogui hono panuji mawɗi no feewi ko fati kadi kuɓɓam ɓe ngala ɗum e oɗo saaha ɗum no alay saago ɗum waɗane peeje taw kadi ko keñoraɗe no feewi Ukraine Volodymyr hono Zelensky horejo gendi ndi o nani hono leyɗele hono deddude hono Amérique wawde kay ittude ɓe nandiri e o guirɗe mabɓe noon cifodiral ngal wonnata kadi ko ñande aljumare nogas e jettati kono lewru ndu goɗɗen ndu ɗum no haaden den taw leyɗele taw kadi ko Europe ɗe ma mbaw hono rendi e ñalawma taw kadi ko hanki o gam ƴewde hono peeje e wiide wonde haro kay wonde kadi ɗoftiɗo no feewi hono Donald Trump ɗum noon ɓe ƴetta kono peeje so tawana ɗum noon ɓe dañata kadi ko mbarna ndagam Sarr Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey ton guɗɗene e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Massa Ndow gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji gam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen.